emin boole Allah yewé Allah yewé Allah baddo o den na fata on yewé Allah baddo yewé Allah baddo o modjube modjube ko joyi fuddi ala ko Allah baade gonno ko nilaade gonno modjube ko waliade gonno modjube teelade gonno modjube al faadu kum di kay kum di kay beddo ku ci Allah da ke ma hataye ma sala mala wune non peida won tawda on go pata ko parlo na ku ci Allah ko ndire mo di ndure de ndure de ndoke hadaye ke hadaye bagne bagne na go de duwa windane masa ne windane masa ne selli fix ta ko wondo wiya wondo wiya arifina billahi en arifina billahi en lebol gotol bandumum so pesdama pesdama bakkar yoto mum pop baraji lebol go dicceta dicceta kole koni tardat kole en tardat ko buri ko buri may won ko woni beto ko woni min giyani min giyani min ganda ka to ko eta biyata ne wiye ne tardina biido non kala biido non a wonta yi beddu beddu jokke hajuma beddu beddu jokke hajuma beddu beddu jokke hajuma baddo dumo ala musin ala musin ala wajas ala wajas ala biro ala biro ala kudo ala kudo ala ministere ala ministere ko wahda ko wahda kan ko san ko debali halbe Allah Allah kale odo halde biya iyaka na biya iyaka na biya iyaka na sey argay ayble ayble jor jor ndaka ka tiyalla wo ndoke hajuji mon ndoke hajuji mon bacemo bacemo ndoke hajuji mon Jangan jauh dah. Jangan jauh dah. Jangan jauh dah. Jangan jauh dah. Allah adi cerno. Mindu wibo. Hedi komo duo. Ohala hajima. Ohala cite. Takusan senjuli. Takusan senjuli. Enfoftimo. Enjari atai. Karakatan lagi. Kawan lo. Kudum adi ol. Kudum adi ol. Kujihadi adi ol. Kujihadi adi ol. Yewe. Yewe. Wana nyam de yadde wana ataya wana ataya wana kaf wana bur wana kaf ci ra bokal fa indam indam ko ndir ko ko Allah woni der moye Allah ko moye Allah ko Allah woni der ko Allah nuddi ko Allah nuddi indam indam ko nuddi wala nuddi e Allah non to Qur'an non to Qur'an non to hadith haladi moddi be sombatte kam non sel sombatte mako non sel indam hala indam ko hala indam hala indam ko hala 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 bejam bejam wala mon garata hala bala hala hala woni mon woni mon se indam bejam se indam ko bejam ngare ngare anta hadu men do mok mok le jafo bo hala le jafo tiama bokra alba jalo jafo na bakena mahaje ko jihad fi sabili o ko jihad fi sabili allah Cherno, your rento, responsable. Recall missile, Babatudo, Satongidum, Adi Core, Awadi Dimgal, Afabemu, Adi, Fetchi, Fetchi, Dimgal Sami, Kake, Kelly, Lode, Kelly, Babanyaude, Baba, Yamoyan, and Powder, Fanyaude, Fanyaude, Lode, Quite, ko ndia ko bokal ko ndia ko tiano bokal ko dokondire motibe ngene yeso dem maktabaji yeto dem maktabaji bi mok kala ko ndanja ko buddum benni ko buddum benni tagal mama ar no potna ko wala ar sari Allah ko sari Allah hande non ko hande ngurden hande dal ko hande ngurden Allah Allah min gunda makko min gunda modja amin tawima Allah Allah min nyaadi min nyaadi ma modjere barke annibi jaxti jani qur'an hafidi bakir ahmad Allah makko min modjere so kuti ma min kersata amin dum woni goja wala wuteje auto wala masabaji wala galira baza nanto qur'an nanto mudanna ayyaka nanto mudanna ayyaka dum ko wutube ngeti mon ite gite mon ite gite mon ite gite mon ite
يومنا تيجي هارم أتنيم جب جهاتي دا أنا الله غدي Allah Oh, yeah, Allah.